jam hiire mon bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Jowol Sare en garti hannde oɗo ñalawma talata hawri ko jeetati lewru avril hitande ujunaji ɗiɗi nogas e joyyi habruji mon e ɗemngal Pulaar ɗum noon ko meftande habruji moɗon Amérique ma en gartu joni joni. bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Jowol Sare jam hiire mon haade men nadde habruji eɗen jogui communiqué jam gondaɗo ɗum noon bisimilla ma Fuutanke Diaw. Communiqué jam gondaɗo radio Jowol Sare gardugol Ibrahima Sow animateur uji radio Jowol Sare rédaction radio Jowol Sare hettiyankoɓe e wonɓe radio Jowol Sare eɓe ndenda sunare e docteur Demba Diol e Djiberi Diol caggal jaltugol aduna guiɗo mabɓe musidɗo mabɓe birnoɗo Gori Diol cankiɗo to leydi Italie eɓe ndenda sunare e dendagal bandiraɓe e kureji to mbawi wonde kala ɓe duwonomo nde Allah yurmotomo yafomo harnamo aljanna eɓe ñaago nde juuɗe moƴƴe jaɓɓotomo nden toon kadi wonata foftorde makko yettini communiqué o ko ardiɓe radio Jowol Sare yo Allah yurmomo yafomo harnamo aljanna kanko e dendagal mayɓe julɓe. Allahumma amin. Fuutanke Diaw jarama. bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Jowol Sare jam hiire mon meftande habruji men États-Unis puɗɗoɗen ko toon to Washington ɗum noon emani ko oɗo ñalawma ko mbiyata ɗum ko ñalawma wonande économie mo États-Unis ɗum noon tumnadi kadi ko ko anda e ñalawma hono kanko Donald Trump menace uji ɗi waɗannoɗi enen o signini kayit pour wiide wonde ko tarifaji ɗi wi o fawi ɗum e aduna o foof ɗum noon ko guerre contre ɓeydude frais de douane wonande aduna o foof en wani fuɗɗima ɗum noon yiyama ñalawma kanko e yimɓe wajiroɓe makko ɓe goni toon to Maison Blanche omo signina ɗiɗon kayitaji ɗum noon malgré signe uji ɗe wajiroɓe e yimɓe joom kalis en e yimɓe kadi ɓe ganduɗa wonɓe laamu makko continue haalan ene kalanamo wonde ko hawnaki oɗo économie koko jogori yannoyde wona signe uji moƴƴi ɗum noon yo hayto ko waɗata ko wonde ko kanko Donald Trump o wi wonde ko Allah sago continue waɗa ɗum ɗumnade habruji gomiriɗi toon to Maison Blanche hono gardiɗo banque centrale ndi ene wayno Jerome Powell e nder communiqué mo waɗi kadi o wi ɗum ɗo ko hunde nde ganduɗa henna inflation gonno ɗo no prix ji no montiri ni no caɗele ko fate consommation no wayi ɗumindi ni ɗiɗo tarifaji ko hunde no moƴƴani donc wi wonde ko ene wayno ko oɗo sadio ne wayno ko kala frais de douane walla taxe uji gonɗi walla impôt ji gonɗi e produit ji gummotoɗi caggal leydi fuɗɗima déjà jogade battande bonɗe wonande économie leydi ndi donc ene wayno ko battande ɓurata wonde bonɗe surtout so tawi kanko Donald Trump continue yanna ko fate en plan mo waɗi ɗum noon hawnaki inflation ma ɓeydo no fewi ɗum noon ko hunde nde ganduɗa ene kanko Donald Trump ene wayno ko o jaɓani heɗade ko haalte o andaka noon holko woni sababu kanko mo yiɗi wadde ɗum noon toon to New York ɗum noon ene wayno ko jaam hanki sababu nde yimɓe hewɓe ganduɗa oɗo sa joni fayru men ne jogui ko fate en économie on wayni ɓe mbi wonde ko no valeur dollar no tellori hanki toon to marché ji kalisaji jeeteɗi meeɗani yiyede hanki woni 7 lewru avril hitande ujunaji ɗiɗi nogas joyyi tungnaɗe hande ko yiya toon jamma hanki o ɓuuri wonde jammaji ɓurɗi bonde nde wiyete en bourse uji États-Unis tellori ni ene limte koye jammaji 15 meeɗi yiyede aduna hen donc tungnaɗe ko New York Times reporti men oɗo sa joni tuggi tan de kanko Donald Trump o annonci ko fate en ɓeydude frais de douane produit ji gummotoɗe caggal leydi ene wayno ko ñalawma hanki walla jamma hanki ko mbiyata Dow Jones kañum hoore mum perdi ken wona 0,91%. Nasdaq kañum tellima ha ken wona 10%. marché ji gonɗi toon to Francfort kañumen perdi ken wona kene ɓaado e moins 5%. toon to Londres aussi ene wayno ko marché ji kadi perdi ken wona kene ɓaado 5%. ɗum ɗo foof ko gueɗe ɗe ganduɗa en ɗamminnoji ko ma hawnaki ma dillin économie leydi ndi kono ene wayno oɗo saha joni ko kanko ene wayno oɗo saha joni ko valeur dollar ɓeydi tellade ene wayno ko kanko Donald Trump de signita ɗiɗon kayitaji hanki o wi wonde ko ƴatti leyɗele aduna ɗe o wi wonde kene laaƴo caggal makko taw kañumen koye no puɗɗima artude wiide wonde kene mbadda e makko deal ɗum noon arrangement ji toon to Chine ene wayno kanko Donald Trump ɓeydi ɗum joni kene wona 104%. ɗum noon ko wiide wonde ko kala produit ji gummotoɗo Chine o ɓeydimi ken ɗum noon ko hunde nde ganduɗa en kanko Donald Trump mono continue ndeɗon haare ko ciɗa ɗum ko yiya e ñalawma hono kanko Elon Musk e nder kadi ko windi toon to page makko X hono goto e conseil ji Donald Trump biyeteɗo Peter Navarro noon ene wayno ko kañum hoore mum wonnimi kadi e mannama ko gadano oɗo saha noon ene wayno ko ardi ko fate gueɗe patuɗo économie
Peter Navarro nder entretien mo wadduno e CNBC ɗum noon ko télévision o haalin toon o wi wonde ko Elon Musk usine muɗum gonɗo toon to Texas sa yeehi toon ma taw doole machine aji gonɗi toon ɗi gummi ko Japon ko ɓuuri hen hewde ummoto ko Japon walla Chine o wi ma taw hen kadi won hen électronique gonɗe e ɗiɗon autoji hen doole hen ummi ko toon to Taiwan ɗum noon ko kanko Navarro haali ɗum ana caggal muɗum hono kanko Navarro kadi o continue o wi wonde ko ɗum ɗo ko hunde nde ganduɗa kanko ene woni ene sertigol holno Donald Trump yiɗiri économie leydi ndi wawi Donald Trump yiɗi ko kala ko fewnete en ɗo henna yahata ko Amérique ji ko gueɗe ɗe ganduɗa ko Amérique na pewni ɗum o wi wonde ko so tawi transmission ngaji autoji ne pewne Donald Trump yiɗi yahata fewnte ko Indianapolis so tawi moteur uji ne pewne yahata fewnte ko Flint walla fewnte ko Saginaw ɗum ɗo ko États-Unis o so tawi autoji kadi goɗɗi ne pewne yahata fewnte ko ɗo henna ɗum waɗi kanko Elon Musk o jaabi oɗo Navarro o wi ko ɓocconde mo ala haqqille kanko Elon Musk o wi ko Tesla ɓuuri wonde usine gonɗo ɗo henna pewno autoji taw ko kala ko fewnata ko américain ene wayno ko hunde nde ganduɗa hen oɗo sahaji enen teskita kanko Elon Musk mo haɓa yimɓe walla takkodirɓe Donald Trump ko ñanden e nder haalluji jaltunoɗi o wawino kadi ƴettodirde hono kanko Marco Rubio woni ministre mabɓe toppitiɗo ko fate affaires étrangère hande kadi o ne wayno ƴettoje makko ko fati ko Peter Navarro ko wawi wonde fof ene wayno ko kanko Elon Musk o welaka frais de douane pawaɗe e produit ji gummotoɗi caggal leydi par ce que kanko hoore makko ko wawi wonde foof omo jogui kankone e gueɗe ɗe gummotoɗe caggal leydi ko fate autoji makko ɗi o fewnata ɗi ene ɗamina e tugnade kadi haalluji kalleteɗe médias sociaux ji oɗo saaha ene ɗamina hawnaki ɗeɗo balɗe kanko Donald Trump maɓe pelliti sertude sibabude ɓe dakkodirani ko fate en guerre tarif mo Donald Trump waɗato toon to Louisiana e tugnade kadi habaruji gumiɗi toon to CNN hono juge goto gonɗo toon to Louisiana ene wayno ko o wi wonde yontere nde ɗo ene haade mum mayde mawo kanko hoore makko mawo waɗ ñawore makko ko fate en hono kamɓe immigration eɓe poti woppude hono biyeteɗo Mahmoudou Khalil noon ene wayno ko kañum hoore mum ko étudiant gonnoɗo e 3e cycle gonnoɗo toon Université Columbia gonɗo toon to New York ɗum noon nangganoɗo taw ko immigration nanggui ɗum ko sababude kañum hoore mum ɗum jeenoma e seppoji mbaɗannoɗi toon seppoji siportonnoɗi wonde guerre gonɗo Palestine o yo dartu ɗum noon ene wayno kanko juge biyeteɗo James Coman o wi wonde ko ene wayno ko mawo ƴeftu décision ngaji makko ɗum noon ko addi yontere nde ne mayata donc kanko juge James Coman o wi wonde ko ene wayno ko omo rokki gouvernement fédéral ha alarba 6 heures kikiɗe pour beele ne wawa addandemo kala ko fati preuve aji jogui contre Mouhamadou Khalil wiide wonde ko Mouhamadou Khalil kañum hoore mum ko gagnant laamu États-Unis e kañum hoore mum no foti nanguede walla no foti déportede siftinde on toon Mouhamadou Khalil kañum hoore mum ene wayno origine muɗum ko Palestine kono noon ko janggannoɗo toon to Université Columbia gonɗo toon to New York ɗum noon tugnade hande ko sinen haalis caggal nde kamɓe Chine ɓe batti mbi wonde kamɓe ɓe imposé hen ken wona 34% kala produit ji gummotoɗi États-Unis faade toon to Chine ene wayno kanko Donald Trump ene wayno o ɓeydi e produit ji ɓeydi tarif mo fawno e Chine o joni kene ɓuura 50% wonti oɗo saaha joni 104% kala produit gummotoɗo toon to Chine gadditoɗo ɗo e leydi he ko siftinde tan ko kamɓe Chine ene wayno oɗo saaha joni koɓe fewnitiɓe oɗon banggue balɗe ɓennuɗen ni ɓe jaltini hen liste kene wona 30 kene ɓuura 33 leydi taw toon to Afrique produit ji ɗum kala ɗi jogui ene mbawi addude mabɓe kamɓe Chine taw heɓtini yoɓetaki ko fate frais douane kamɓe Chine kadi oɗo saaha joni ɓeɗen jañi marché mabɓe to Afrique e Europe ɗum ɗo foof ko ƴewde habde Donald Trump e kontinde kadi imposde Donald Trump kala ko Donald Trump fawi mabɓe e pawe muɗum ko ɓuuri ɗum ɗon hande ummade toon to Washington hono kanko gonnoɗo ɗon gardinoɗo temporairement hono ko mbiyata ARS ɗum noon ko nokku toppitiɗo ko fate ne impôt ji to caggal nde hanki yamirore gasi wonde ko kamɓe Homeland Security e kamɓe ARS ɗum noon direction muɗum gonɗo toon to présidence jamiri wonde ko kala information ngaji ɗi ARS jogui wonande yimɓe yoɓoɓe impôt ene wayno ko kamɓe immigration ɓe keeɓ ɗum ene wayno ko kanko oɗo debbo biyeteɗo Kathleen Close ene wayno kanko ne hanki o démissionni wi wonde ko hankkadi o kanko wawa continde ɗum ɗo
par ce que ɗum ɗo ko violation bonɗo siftinde on tan ko kanko e Elon Musk ko compagnie mo arti Doge ɗum ɗo fof koye peeje ɓe jogii pour wiide wonde ko non seulement ARS kañum hoorumum ne foti ustede yimɓe liggoroɓe toon kono noon kadi ɓe jiiɗi anndude kadi yimɓe yoɓɓoɓe impôt ji ɓe information ngaji mum surtout kadi tawde ɗiɗon information ngaji kadi immigration ne wawi hutorade ɗum pour déportudima ko ɗum waɗi donc kanko oɗo debbo gardinoɗo ɗum wayno o oppi ligguey makko altine hanki hono kamɓe département de homeland sécurité e kadi ene wayno ko finance leydi ndi jaɓi wonde ko kala information ngaji ɗi ganduɗa sensitive yimɓe yoɓɓoɓe impôt ji en jogui ene wayno ko immigration yo rokke ɗiɗon yo rokke accès e ɗiɗon information ngaji yamirore makko kanko gouvernement ko kanko Donald Trump pour wawde déportude kala yimɓe ɓe ganduɗa yoɓɓoɓe impôt wonɓe ɗo hen tawde ngala kayitaji pour wawde andude holto ɓen goni pour mo wawde déportude ɗum fiftin ɗon tan ko gueɗe ɗe ganduɗa gouvernement makko kanko Donald Trump mo continue wadde soit fortude won yimɓe ɓe ganduɗa en jaɓani ko haali ko démissionde walla kanko hoore makko segde ɗumen ene wayno ko kanko oɗo debbo lomtino ko neɗɗo goto biyeteɗo Dani Welfel neɗɗo mo ganduɗa kanko président Joe Biden e law e mandat makko kanko wonno ɗum toon e oɗon poste e kadi confirmaɗo par confirmaɗo toon to congrès oɗon Dani kañum hoorumum démission no ko ñande ñalawma inauguration kanko Donald Trump o ƴefti laamu nde donc guila nden ko kanko oɗo debbo lomtino en laamade toon to ARS kanko biyeteɗo Melanie Cruz kono ne wayno ñalawma hannde kanko no wi o démissioni cakkitorɗen habaruji men koko fati USAID ɗum noon e tugnade kadi article jaltuɗo hannde hono kamɓe USAID ene wayno ɓe duttitima kadi caggal pour waylude jamiroje ɗe kanko Donald o yamin ɗon pour ɗeɗon jamiroje pour won programme uji won yo darto ɗum noon ko caggal nde programme goɗɗo programme international toppitiɗo ko fati e ñamde nde famni wonde so tawi section gonnoɗo e USAID ɓe mbiyata ko section balle humanitaire so tawi on programme ɓamtani ne wayno ko heege bongue koko jogori arde e ɗum noon conséquence uji muɗum ko conséquence uji bonɗi wonande surtout won leyɗele tugnade hannde article o no haalirni ene wayno ko caggal nde ɓe pelliti haytude elminde won programme uji moƴƴi ɓe mbi wonde ko oɗo saha joni ɓe ɓamti programme uji mabɓe gonnoɗe toon to Liban gonnoɗe toon to Syrie Irak Jordanie Équateur ene wonde Somalie ɗum noon ko tugnade kadi ha hannde ko CNN haali donc e nder konngol ngol ƴefti kanko Jeremy Lewin ɗum kadi ko neɗɗo fonctionnaire mawɗo gonɗo USAID e kañum hoore mum liggotoɗo e département gouvernement efficiency mo kanko Elon Musk mo haali o wi wonde ko ene wayno ko yimɓe hewɓe sekanoɓe taw koye sibabunde ustude frais USAID dole ɓeɗen yimɓe kadi ma gartire e place uji muɗum ene wayno kanko hoore makko o yaafnima no fewi wonande ɓeɗen yimɓe ɓe ganduɗa en e nder email aji ɗi o windi ɗumen o wi donc ene wayno ko wi wonde ko maɓe ƴeew peeje fof bawɗe wonde beele ɓe mbawa continude liggotade ɓeɗon yimɓe kadi rokkude ɗum e ƴeftude kadi omo yaafni kanko hoore makko ɗum ɗo fof ko faute makko donc momo ƴefti responsabilité en tirde hannde ɗum noon ko kanko Jeremy Lewin haali ɗum ko wawi wonde fof ene wayno ko ɗum ɗo ko gueɗe ɗe ganduɗa ko kamɓe Doge noon ko département mo kanko Elon Musk mo ardina pour ustude won yimɓe won walla ustude won fereje won pour ko mbiyata gouvernement efficiency USAID ko kanko Elon Musk no haalanno goomu mo ganduɗa en ala nafoore ala intérêt e États-Unis ene fonno éliminade donc ɗum waɗi ɓe gumminino adana ko momtude USAID no wurno kono noon ko caggal nde ɓe paami wonde won programme uji ɗi ganduɗa en dépendini e USAID kadi kañum komin liggoto e goɗɗe international tawi ɗiɗon programme uji gartiraka hawnaki ma won caɗele bonɗe wonande surtout kene wona nogas e tati million neɗɗo taw ko hen dépendino e aduna he ɗiɗon programme uji jeeya hen leyɗele ɗeɓe limtiɗe kono ene jeeya hen kadi ko wayno Afghanistan en ko wayno Soudan en bandiraɓe sehilaɓe heɗotoɓe radio Jowol Sare habaruji moon gasi ha laaɓi ma en gartu janggo so Allah jaaɓi yen mbaal jaam on jarama